ka Tamba naɓe e saraji Tamba fof ina jogui hande weltare mawde no feewi gila ɓe nani ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba ina ara ɗo leydi fof dilli saraji ɗi fof dilli kala mabɓe wonɓe dowri ɓe hay golle mabɓe fof ɓe garti ɓe dartini ɗum ala woni sababu sona jaɓɓade ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba ko addi ɗum noon ndonno kanko so ari ko malu mawgu wonani diwan o fof nokku o fof so ari yimɓe ƴogat kadi ha keewa ɓerɗe ƴooga ha keewa belto on belamma noon wawa woppude hay goto hay sukaɓe tokosɓe muynoɓe kam fof ɓe garat kamɓe fof ɓe gari jaɓɓade ceerno on jii woɓɓe kadi nana gara e lawol ɗum ɗon ko weltare mawde no feewi aywa ha joni yimɓe nana e lawol na gara ko min belti no feewi dal min belti no feewi jaɓɓade ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba nde onno o wayri ɗo no feewi saabu o wayri ɗo ko février 2024 ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba wayde 2024 o wayri ɗo ha hande décembre hande o 1er janvier 2025 sa calculi danaka ɗum woni ma won lebbi sappo noon ceerno meeɗa wadde ɗum taw arani Tamba nde onno e kaala ɓe mbi Tamba e Madina Gounass ko salɗu kala ko waali Madina Gounass ko ɗo ñaldata kala ko waali ɗo ñaldata ko Madina Gounass nden noon Tamba e Madina Gounass fayda ko hunde wotere ɗum waɗi noon o wayri ɗo warigol ganduɗa aduna o fof tiiɗi ɗum ɗum noon en belti no feewi ɗum addi yimɓe jeeyi ha hedde aéroport to Tamba Socé yeehi jaɓɓoyi to ceerno waɗi dillere en jelti no feewi emin jelti no feewi ɗum kadi min nani ɗum gila hade ceerno arde min keeɓino kabaru o saabu won musidɓe nan toon kalani min wondema ceerno yamiri hikka sunna mo ceerno men ceerno Alaji Massaydou waɗatno on sunna ceerno ne yiiɗi hestitinde ɗum hikka nden no ɗum wayri wadde omo yiiɗi hestitinde ɗum hono lacciri ɗi goto fof yo wat haqqe ko wawi ko waɗa doole mumen fof kadi fewna ha moƴƴa liira ha yoora waɗa ɗum kadi e kabar e nokku ɗo ganduɗa o ina wawi hisde ɗon adda ɗum ha ɗo galle ceerno men watta ɗum e juuɗe ceerno Ahmad Baro Sy watta ɗum e juuɗe ceerno Ahmad Baro Sy so watti ɗum e juuɗe ceerno Ahmad Baro Sy ɗum noon ko saraji wuuro ngo fof guure fulɓe wonɓe saraji e fof alhamdulillah rabbil alamin hikka ko rema ko e wonko keɓɗen ɗum noon yen nan ko ceerno yamiri ko mbaɗen sunna o kala goto e men woto ɗaw hoore mum sa ɗawi hoorema ɗum ɗo ko ceerno men ceerno Alaji Massaydou Allah andi ko anni hen on sunna ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba accadi ɗum ina yiiɗa goto en fof ɗo yo faɗa ha moƴƴa wata waɗa ha wasa fewde waɗa ha feewa gadda mbatta ɗum e juuɗe ceerno Ahmad Baro Sy ɗo ha ɓundu ha ferlo e diwan Tamba fof e uul fof kam fof yoɓe gaddu ga ɓe gaddu ɗo ɓe jettin ɗum e juuɗe pour affaire lacciri ndi eyyi ɗum ɗon kadi mi belti hen no fewi kadi on kabaru nde ceerno ari nde ceerno siraji an kadi hestitini min ɗum ɗon ga min nanino ɗum emin gonno ɗo ina warno e ɓerɗa men kono noon nde wonno ceerno ari kadi haali ɗum ɗon ɗum ɓeydi kadi fewde kadi inchallahu taala ɗum kadi koko waɗete so Allah jaawi Tamba e diwan wonata caggal so Allah jaawi ɗo ko caggal alen ko ceerno men ceerno Ahmad Baro Sy kanko ni mawɗo dental ngal kadi ko neɗɗo mo ganduɗa omo yankini kala ɗo jiiɗamo kala ko garɗa e makko o ummoto o daro hakke makko yankinade e wonde e yamiro way ko o ƴetti jikku comme no jikku ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba ni a andata ko mette makko o faltaki hay goto wona ceɗɗo wona pullo hay goto kala garɗo e makko ko gummiɗo omo dari Tamba ɗo ha waɗi feggere minen fof koye caggal makko min goni kamɓe fof minen fof dental ngal fof ko haɓɓere wotere woni ɗo ko yamirore so ari ha ɗo makko ɗo tan so sakti tan gasi fof ara Tamba naɓe minen ko haɓɓere wotere woni ɗo ceerno Ahmad Baro Sy kanko woni mawɗo dental ngal ɗo caggal nde jingnaɗo makko yeehi de kanko woni ɗo mawɗo dental ceerno Ahmad Baro Sy